Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiide won tan yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jijjitaka helal gotol calminama juurama bertama juuɗe caggal ɗum ko wiide won tan yon jaafo saabu hanki on dañani roɓindu jaydeli moɗon ko probléme aji technique tan saabino ɗum ha min mbawano darade ɗo ngam addande mon ko ganduɗa ko kañum ɓurno tengtude jaydeli ɗi hanki no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo Pullo salminama no fewi a salmitama ñaganama Allah moƴƴere ɗum noon no mbiɗani tan ko yafnade bandiraɓe tigui a haali ɗum noon sikki ala ko salmindeɓe hono kala subaka yettudeɓe kadi e jawnudeɓe kamɓe dariɓe susɓe sasɓe yeɓoɓe ene kala subaka e ñalawma hande o kadi en garti katande jomiraɗo gam homnude aadi bile aadi salaɗe aadi ɓuuri firtude aadi wadde ɗen mbiyaɓe tan hono kala subaka foof bisimilla mabɓe kono kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ko kabaru goto ɓuuri tengtude e jandeji lemen leydi Sénégal ne wayno de ko guittugol mo ganduɗa ko gardiɗo hono gollorgal biyetegal Dakar Dem Dikk ko wiyete ko Moussa Diop jandeji meɗen kala pini dawri e oɗo subaka hande e ngol ɗon guittugol e jayde quotidien udditadama ko noon tigui nden noon jayde wi ko diwogol omo ganduɗa ko gardiɗo walla gardinoɗo Dakar Dem Dikk Moussa Diop ko wi o dépôt no jayde windiri e hello muɗum arawanigo ɓe kolliti wonde noon kanko de Moussa Diop ne wayno tan de o sa hande nayimo koko konguɗi ɗi o surno ko fati banggue hono 3e mandat kono ɗum ko noon ɓe gandama walla mbiyen andama tigui lomto makko ko oɗo mo ganduɗa ko magistrat kono kadi baɗowo dawrugol biteɗo Oumar Boun Khattab Silla kañum tigui o sa hande ɓami volant ji oɗo société biteɗo Dakar Dem Dikk jayde las rewi hen ko hen tigui arti ndewi ko guittogol mo ganduɗa ko gardinoɗo Dakar Dem Dikk Moussa Diop kañum de o sa hande ko victime on ɗon 3e mandat no jayde wiiri e ko ngon muɗum daɓɓikiniɗe hay sinno tawi de o sa hande ɓe kolliti wonde won goɗɗum ko ɓuuri soynede e kanɗon haala kono tan de ko wano wade foof lomtimo e wiide jayde ko ɗo magistrat biteɗo Boun Khattab Silla. L'Observateur ko dawri jayne nde koye hen arti ndewi tan ko direction générale de Dakar Dem Dikk oɗo sahande de ɓe garti koye guittugol kanko maître Moussa Diop kono kan de ɓe garti e gonga ɗi ganduɗa ɗi holko jeeyi sababu giwgol makko e on ɗon poste ɓe kolliti wonde konguɗi walla guittugol to banggue ko jopa ko woni 3e mandat nde wayno ko ɗum prétexte manam tan de ko hunde ganduɗa nde takkade e dow makko kono tan de wonko jeeyi sababu guittugol mo kanko Moussa Bocara kanko mbiyen Moussa Diop so wiide jayde nde ene wayno ko caɗele ha joni copreje hani e joggal makko on ɗon société jeeyi sababu kay o yitta e oɗo ñalawma hande Vox Populi nden ɗon koye on fannu arti ndewi ko guittugol maître Moussa Diop kono tan de ɓe kolliti wonde ko victime de 3e mandat kono tan de kadi ɓe kolliti wonde kanko woni neɗɗo tataɓo mo ganduɗa o hande ittama tawi suuti konguɗi e ko fati banggue 3e mandat ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde noon ko caggal nde o suuti konguɗi e télévision goto wiide wonde 3e mandat ɗe ne wayno ko ɗum coup d'état constitutionnel ɗum woni jeeyi sababu hande o itta e nder gardigu kono ɗum ko noon ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe toon to galle lamborgo ngo kolliti wonde wona hay saaha goto ɗum ɗon jeeyi sababu guittugol makko kono tan de ko joggal makko ngal moƴƴani ngal o jogui on ɗon société Dakar Dem Dikk saabi hande hoorejo leydi ndi ittimo kono ɗum ko noon caggal nde o itta kanko maître Moussa Diop o suuti konguɗi so jarnuɗo hoorejo Macky Sall caggal nde foyimo e on ɗon société ko tolni duuɓi jeegom kono kadi e lebbi jeegom duuɓi mbiyen jeegom e lewru e balɗe sappo no wiiri ko teddugal mawgal kono kadi ko jarore mawde nde o rutti hoorejo Macky Sall jayde Le Soleil ko addi nden ɗon wayli sawru mbaggu nde ari koye gollorɗe laamu oɗo saaha hande ɓe kolliti wonde de goomuji ɗi ganduɗa ɗi kañumen tambi hono golle oɗo TER express régional ɓe kolliti wonde ko leydi France e BAD woni banque africain de développement kono kadi e BID woni banque islamique de développement ɓeɗo kala tato ɓe kolliti wonde kamɓe de daari hande gam wadde financé manam hokkude copreje e gollorɗe ɓe ganduɗa ko woni phase 2 e oɗo TER express régional mo ganduɗa ene ɗamina tigui ma waɗ koyɗe ko ɓoyta saabu kay ko mayirɗe hitande nde tigui woni ko ɗamina jayde enquête loski nden ɗon ari koko witi ko e dawrugol ɓe kolliti wonde ko dirtingol sumgoji artotoɓe guuri woni local holitande ɓe ganduɗa hande inen jogori hono ha joni juuɗe mumen ene jogori leppude nebam no jayde nde wiiri ɓe mbaɗi ko namdal ɓe kolliti wonde noon oɗo saaha hande gonaɗo opposant aji ɗi ganduɗa ɗi hande ina tampi no fewi kono kadi e majorité mo ganduɗa hay seeɗa ko golli to banggue oɗon fannu ɓe kolliti wonde noon ha tengti e banggue gonaɗo to banggue oɗo mboros Covid 19 ɓe kolliti noon so tawi ɗinon local uji dirti hol tan mo ganduɗa o
hande jungo muɗum ine leppa e nebam omo ganduɗa ko Moussa Diaw politologue suuti hen konnguli so wiide makko oɗo sa hande so tawi sumgoji ɗi dirtinama walla mbiyen so tawi ɗi mbaɗi e happu nangaɗo woni lewru mars hitaɗo ujunaje ɗiɗi nogas e goho nde wayno opposant ƴi koko peeti labtugal e nder jogre Sénégal kala e kuuɓal kono kadi hay haare Dakar nde jogre hotande koɓe ganduɗa ɓe kañumen goni ardiɓe laamu ngu jayde libération nden ɗon ari koye fanno goɗɗo nde ari ko e tana musɗo baɗɗo toon to Bambey yiɓe koliti wonde de koɗo yummiraɗo mo ganduɗa kam tigui warno ɓiyum debbo kanko tan jagga ɗum noon ko caggal nde o dogno kono tan de dogdu ndu jutani saabu o jagga ko toon to Saly ɓe koliti wonde noon kanko on ɗon de wiyete ko Awa Diouf kanko wari ɓiyi ko debbo caggal nde on ɗon woni cowiɗo ne yara lebbi jeegom ɓe koliti wonde noon ko hanki tigui o jagga to Saly ɓe koliti jeeyi sababu on ɗon ko caggal nde ɓe lurdi kanko e on ɗon ɓiɗɗo ko yewti ko e kan haala ndu reedu hemdugel ɗon cukalel ngel duuɓi 19 ko nden tigui on ɗon yummiraɗo ene wayno yummiraɗo tigui on yummiraɗo mo ganduɗa o kañum tigui ɗeɗɗi ɓiyumo tawi o ɗeɗɗimo koye nder tarodde haw seeri e fitandu caggal mum noon o dogi e sifti noon ngel ɗon cukalel no wiiri jayde ene yara e duuɓi 19 jayde stade uddata dama kono noon tigui nden ɗon jayde ari ko o ari waɗi ko namdal e Keita Baldé Diawo mo ganduɗa ko petto ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ɓe koliti wonde noon ko caggal la Jeux de Rome toon to hono Italie e Inter toon to Italie kono kadi e Monaco e oɗo saaha hande holtan ko woni janggo walla holto foti yaade janggo mo ganduɗa ko Keita Baldé Diawo ɗum woni ko jayde waɗi namdal e o saaha hande haysono tawi caggal o waɗino gueɗe mantiniɗe toon to la Jeux ko noonne kadi o dartinama toon to Monaco ɓe koliti wonde noon o luɓanoma kadi toon to Inter de Milan kono kadi o saaha hande ko Valence ko kippumbo e Espagne o kañum tigui yiiɗi sodde ɓiɗɗo Sénégal najo gam tigui ene wayno o wawa wadde toon gueɗe mantiniɗe goɗɗum ko tawete nden ɗo jayne wayno ko ala haali Covid 19 kañum tigui hepti ɓe ganduɗa ɓe ko jour uji Paris Saint-Germain ɓe koliti wonde ko Neymar Di Maria e Leonardo Paredes kañum en testa positif woni ko jayde arti nde wattodiri ene wayno ko choc mawɗo mo ganduɗa ina tawe hande e Ligue des Nations ɗum ɗon ko toon to dunde Europe hakkude Allemagne e Espagne ko hande alkamisa tigui ɗum ɗon latoto ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde ko match mantiniɗo fada e ko yetti on ɗon fanno e satne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadane o subaka noon tigui Amadou gaɗani banggal gongal hande en andutoto to diwan mo Jolof caggal nde ganduɗa oɗo sardiyanki notima jumum woni Adama Sow en kalino ɗum ɗon noon yetti omo ganduɗa kanko woni honorable député Daouda Moussa Dia premier questeur to assemblée nationale o yehino toon to ganduɗa woni to banggal labgar to yete gam nawde duwaw makko e koreji o mo ganduɗa woni Adama Sow ɗum ɗon noon Amadou koko ganduɗa ete o koreji Adama jaadi hen omo ganduɗa wonno honorable député Adama Sow ɓe jonni ɗum Amadou woni ko ganduɗa dal ɓe dañi hen weltare te kadi koko ganduɗa ina foti ko noon tigui aɗa andi guila altine leydi Sénégal ina no wasi tergal ngal ganduɗa koto banggue dawrugol kono kadi leñol fulɓe ina no mbasi guindiyanke mawɗo e nder hen noon no mbiɗa ni honorable Daouda Moussa Dia premier questeur toon to assemblée nationale yeehi toon tigui to nokku biyeteɗo Kadar tawi noon tawete ko e falde walla mbiyen tigui hono commune mbo Labgar o yaari toon noon e délégation timmuɗo gam yettinoyde duwuji makko koɗi konguɗi woni ɗi o suuti toon e yesso ɓesgu Adama Sow kettuɗen bo présenté délégation min jiɗino ardini law tan min kawra e gueɗɗe fof kono lawol ngol faɗiri min nde min garata nde tan min dardi kono kam nde gueɗɗe mbaɗi nde on noon ni min galano ɗo henna ko ɗum tagui on jiyani min nde o yani nde kono Adama kam komo amen min cikkarni Adama ko minen jiiɗum min jaadi laabi kewɗi wuuro amen hay gallam minen min jaade nokkuji kewɗi nde o ari biram assemblée nationale wi ko oɗo woni deuxiéme législature am mino kanko Adama haalata kono mi meeɗani nadde e bureau questeur assemblée nationale o wi hande sa mi naati e bureau questeur assemblée nationale ko bandiragal waɗi ɗum te ko gonga ko neɗɗo jiɗɗo hoore mum jiɗɗo leñol mum jiɗɗo fulɓe daraniɗo ɗumen kadi taw kadi ala hen kulol ala hen sikkitare ko furanko ɓe mbiyata koko jontanoɗo wonno jontaɗo tigui rigui Adama wonno ko enen foof jaara ko fulɓe fof kadi jaara
no ala ko fayta hen den sona donade mo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo maleyka yurmeno jaɓɓomo ko ndu nandu ɓuri ndu yalti ndu ko mbawɗen haalde fof en ɓurata donade tan kala ko kaalen gaccata tan koye duwa o ko ɗum o sohli hannde o sohlani goɗɗum kono kam mantudemo nde e haalde moƴƴere nde waɗanno nde ɗum ko kanko liggani ɗum hoore makko alay saago ɗum haale ɗum kala kaala ƴettude konngol haalana ɗum ɗon ɗum noon kadi amin nduno ɓesgu ngu amin nduno sukaɓeɓe e suddiɓe fof nduno kadi wuuro ngo min nduni kadi leñol fulɓe fof noon on jarama min calmini on min délégation mun gardi o fof haala ka wata caggal ɗin ɗon konnguɗi ɗi mo ganduɗa ko honorable Daouda Moussa Dia suuti toon ko noonne kadi goɗɗo suuten konnguɗi ko afo galle o woni mawnum Adama Sow woni kay omo ganduɗa ko jaltuɗo aduna o yetti noon garal mabɓe eɓe ganduɗa ɓe ko délégation ummiɓe Dakar gueɗe tan Dakar tigui ha toon to Kadar kono kadi o settima hunde e jikkuji miñi ko o kettoɗen mo konnguɗi makko ɗi o suuti e micro kam e caméra Pindi TV o wi takide hombo laya ko gandumi ko wiyete immade Dakar ha Kadar o wi koko andi ko immade Dakar ha Kadar no wayni woɗɗodir no wayni woɗɗodir jarani neɗɗo immade toon o wi jarani neɗɗo immade toon haɗo ha yetto ɗo e Kadar ɗum noon alay saago mi laya hen seeɗa o wi ɗum noon ɗum waɗi hande ombo en yiiɗi lay seeɗa mi yetti on no feewi o yetti mon no feewi kaddi jettor ko ni tigui waɗate o wi ko ni tigui waɗate so neɗɗo tini neɗɗo o wi so neɗɗo tini neɗɗo e gurdam so mayde ari yo tin ɗum o wi so mayde ari yo tin ɗum ɗum noon on jarama ɗum noon on jarama no feewi Adama mbiɗon o wi Adama noon ko kam woni koddo amen kam woni koddo ɗo kam woni koddo Alaji Samba Day kam woni koddo Alaji Samba Day kam woni koddo Boynane Yummu kam woni koddo Boynane kam wattandi fof jibinede Kadar o wi kam woni koddo kono hay goto yawaki Adama e gurdam muyete Kadar o wi kono hay goto yawani gurdam mum kanko Adama ɗo e Kadar Adama yiɗa jawdi neɗɗo o wi Adama yiɗa jawdi neɗɗo Adama toñata neɗɗo Adama toñata neɗɗo o ñoota neɗɗo o wi o ñoota neɗɗo o fenata gilom woni cukalel guila hombo woni cukalel ko ni ɗum wayi Aissata ko ɗum ɗo wonno ko délégation mo ganduɗa ko honorable Daouda Moussa Dia yaadin toon toon to Kadar gam yettoyde duwuji muɗum tigui o duwuji muɗum kono kadi duwuji dendagal leñol ngol e dendagal kadi aussi ɓesgu to banggue dawrugol leydi Sénégal noon tigui Amadou woni ko ganduɗa ete ko rutta tan ine duwono bandiraɓe koreji omo ganduɗa woni Adama Sow guillay afo galle hay kodda galle Amadou Sabadandi ko basal ganduɗa ete koko wiyete ko tan ko ɗum ko mayde tan woni basal ko noon tigui e duwanade kadi honorable député Daouda Moussa Dia saabu kamɓene ko kamɓe mbasi saabu ko gondiɗo mabɓe yeehi kono noon Amadou ko ƴewtinda hen e ngal ɗon banggal woni guila sankare makko ha joni e banggal journaux ji ɗi ala hen jiyaɗo kollitɗo ɗum ko ganduɗa woni sankare oɗo gorkajo ganduɗa ko gendiyanke wonno daraninoɗo leñol wonno komo ganduɗa ko darinoɗo gam haɓanade e ɗum ko ganduɗa kañum woni population muɗum tigui Aissata ko ɗum ñingore mawde ñingore nde ganduɗa eɗen jogui fewde e jayndeji leydi Sénégal jandi ɗi ganduɗa eɗen gandi so tawi tergal bangal ni hoote jomum ñande altini mbiɗa sikki ina woodi ko haala ina jogui ko haala no feewi e makko saabu ko neɗɗo mo ganduɗa o waɗi remplir mission muɗum e dow leydi ndi to banggue politique to banggue ganduɗa ko woni social e to banggue culture e to banggue woni gaynaka eɗen gandi darde makko mantini te eɗen gandi ko facteur uji ɗi ganduɗa ɗi hande kañumen tambi leydi ndi e mbaari ndi kalden ɗo ndi wadde so on noon yalti aduna ene moƴƴi janeɗe ɗi duttamo teddugal mbaɗa concentré e kanko holi gonɗo kanko c'est vraiment oɗo wiiɓe ene gasa janeɗe ɗi tawi mana windoɓe ala ko gande makko walla gona haalpulaar en kono noon ɗum wodani saabu janeji kewɗi hande ɗi timten ɗo ɗi woni caggal munen manam windoɓe walla yamiroɓe yo windeɓe ardiɓe manam koɓe haalpulaar en koɓe wi yoɓe mbimi aɓe gandi Adama Samba Dadi wadde
ko ñingore mawde nde jogiɗen vraiment fewde e presse leydi Sénégal e mbaɗi kubal sabu presse o suuɓi ko haalde fait divers suuɓi ko haalde gueɗɗe ganduɗa ɗe ko accident ji hande mboɗo yanna sinno ko fait divers wonno toon to Kadar no yo waade foof maɓe jaaha toon ɓe loska ɓe mbawa yaltinde ɗum e journaux ɗi donc neɗɗo golliɗo to banggue leydi neɗɗo golliɗo to banggue teddungal neɗɗo golliɗo to banggue dawrugol golliɗo to banggue faggudu e gaynaka on so yalti aduna ene foti rutte teddungal guila ni presque yaltani aduna ala ko haali noon yalti aduna ene moƴƴi haali e darde makko e on tuma bandiraɓe ɓe ganda paama aroɓe kadi aussi mbawi hen jaɓɓude kono noon en tout cas ko ñiŋar mawde hande nde ganduɗa nde eɗen kuccini ɗum e dendagal presse leydi meɗen noon tigui Amadou saabu ko sunnare ganda yere dendagal sénégalais ji foof saabu hande komo ganduɗa daranino toon ko population Sénégal ɗum ɗon noon so yeehi ha ko wayni yane dow men ene ko lawol hande goto fo wooda ko haali saabu so tawi koko haala e makko wasaka ɓe mbasani koɓe kaale makko saabu ko daraninoɗo leñol kono kadi ko daraninoɗo a haali joni joni ko wayno ndema e ko way noon fof surtout noon e ɗemgal ganduɗa woni ɗemgal pular saabu hande wiya ko yimɓeɓe yo duttoto e ɗemɗe mumen ɓuura janggude ɗemɗe mumen ɓuura andude ɗemɗe mumen ha waɓeno amen fo ganda pulareji mumen walla ko wayno séréer joola ko way noon tiiɗani mbawa tinnude kadi koyɗe mumen te kanko ko daraninoɗo ngal ɗon banggal wadde noon ne wawi wiyede ɓe ɓe ganda kamɓe goni ardiɓe ɓe mbasani koɓe kaale makko kono kay mataw kono kadi mataw ko jumre koko mbiɗa ko gonɗen koye leydi ganduɗa hande ko fait divers walla finde banggal dawrugol woni politique darade haala hen saabu de balde fo a yi ko hebbinte koye yimɓeɓe woni holi gonɗo premier place holi gonɗo deuxiéme place o foti ardade o foti ardade ɗum ɗon foof koko ganduɗa yite ko gongani kono leydi ndi woni ko ganduɗa ɗo tolniɗo wona ɗum foti haalede sako noon so sunnare fonde ni yani e dow men Amadou ko noon Aissata yidde famminde bandiraɓe Adama Sow yowlede Allah wone makko wona tan wondemo haalpulaar nde omo darani leñol ngol ala ko ɗemɗe guendiji d' abord o darani saabu toon to assemblée nationale kala ganduɗomo so suuti konnguli d' abord o waɗat défendre ko ɗemɗe guendiɗi ɗi yo kaale toon yo nafe yo balle ko noon kadi o dalliniro ɗemgal makko saabu eɗen gandi lañƴe foof tekkinta ko banggue mum ko noon haalo pulaar mbi donc noon on so tawi yalti aduna ko haala e muɗum ne heewi kono kadi luttudemo teddungal ine jaari saabu omo jaari ɗum kanko Adama Samba Dadi wadde koye nder hen mo ganduɗa jettirenomo ganduɗa ko Dawro Moussa Dia baɗɗo délégation muɗum timmuɗo umma ɗo e Dakar yeehi toon yettinoye duwuji ɗi yettini duwaw hoore muɗum hakkude mumen makko kono kadi yettini duwawde nangal ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗi foof ha tengti kadi aussi e leñol fulfulde noon tigui ko ɗo min kaɗata roɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so Allah jaaɓi yo Allah waɗanen jaame kisal ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonno e banum gorko Amadou Moussane heɗenno e banggal caméra o ko Amadou Touré e ballal Ndeye Fatou Massaly